الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، ونعوذ بك شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك فتحه ونصره وبركته ورزقه. اللهم ما أصبحنا به من نعمة وعافية وستر أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك منه عبدك نبيك، ونعوذ بك من الشر ما أعاذك منه عبدك نبيك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك ومن جميع سخطك. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وبالإسلام قاعدين وبالإسلام راقدين. اللهم لا تدم فينا عدوا ولا حاسدا. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم آمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala on newnanɗo en fottugol ɗo wondude e cellal e hettaare e gomɗinal. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo duumin ɗi neemaaji makko ɗo e hoore meɗen. Ɗen toro mo subhanahu wa ta'ala yo wawno en jarnugol mo, yetta mo batta ɗi neemaaji. Ɗen toro mo subhanahu wa ta'ala yo dandu en gollitirgol ɗi neemaaji makko ɗo e huunde tawaynde o yiɗa o werlaaki, e huunde tawaynde ko hino lorra en. Ɗen toro mo subhanahu wa ta'ala kala tawɗo hino nawni, julɗo e keefeero, yo Allah ndikkin mo. Julɓe ɓen, yo Allah taw hara ko fii yo ɓooran ɓe bakkatuuji ɗin. Yo Allah taw hara ko fii yo ɓantan ɓe darajaaji ɗin. Yo Allah won ɓe muññagol e kon ko ɓe jarribaa ɗon. Yo Allah waɗu ɓe waajitora. Ɗen toro subhanahu wa ta'ala kala feƴƴinɓe ɓen e julɓe, yo Allah hinno ɓe, yaafo ɓe, naada ɓe aljanna. Tentinii jogiiɓe haqqeeji ɗin e hoore men. Ɗulle ko mawɓe men ɓen, e karamokooɓe men ɓen, e kala moƴƴiiɓe men ɓen. En toro subhanahu wa ta'ala yo Allah okku ɓe jannatul firdaws ɓurtooɓe ɗen. En toro Allah subhanahu wa ta'ala dandu en tawreeɓe ɓe hersa. En toro subhanahu wa ta'ala mawɓe men ɓe wuurduɗen ɓen, yo Allah junnu ngurndan maɓɓe ɗan. Yo Allah junnu ngurndan men ɗan. Yo Allah okkoren ko dagii ko fawtoren ɓe. Yo Allah okkoren jikkuuji moƴƴi ko wondiren e maɓɓe. Ɗen toro subhanahu wa ta'ala kamɓe kadi yo Allah okku en du'aaji maɓɓe e barkeeji maɓɓe. Ɗen toro subhanahu wa ta'ala fayɓe men ɓe fof, yo Allah waɗu barke e maɓɓe. Tawɓe hino feeɓe, yo Allah tabintin ɓe ñiiɓana ɓe. Tawɓe hino aali, hino ooñi ɓe, yo Allah artu ɓe ka laawol. Ɗen toro subhanahu wa ta'ala yo Allah junnu ngurndan maɓɓe ɗan, waɗa ɓe fewjooɓe, feewɓe, nafooɓe. Enen kadi ɗen toro subhanahu wa ta'ala yo Allah junnu ngurndan men ɗan wonde e maɓɓe haa e ɓen nafoore maɓɓe. Ɗen tori subhanahu wa ta'ala yo okkoren ko dagii ko hiɗen na'ira fayɓe men ɓen. Yo okkoren jikkuuji moƴƴi e waajuuji moƴƴi ko hiɗen na'ira fayɓe men ɓen. Ɗen toro subhanahu wa ta'ala kamɓe kadi yo Allah ɓe heɓu du'aaji men e barkeeji men. Ɗen toro subhanahu wa ta'ala kala tawɓe no jogii annde e ɓitteende, e sonja, e suno, yo Allah ittan ɓe ɓitteende, yo Allah ittan ɓe sonja, yo Allah ittan ɓe suno. Woni ka ɓeynguure, ka jawle, ka dewle, ka cellal. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah newinan ɓe, yo Allah taw hara ko fii yo ɓooru ɓe bakkatuuji, yo Allah taw hara ko fii yo okku ɓe darajaaji towɗi ka aljanna, yo Allah waɗu ɓe waajitora, yo Allah won ɓe muña ko. En tori subhanahu wa ta'ala kala tawɓe nannga hino joga e hoore tooñe, yo Allah accitu ɓe wontina ɓeyngu maɓɓe. En tori Allah subhanahu wa ta'ala kala tawɓe no jogii nawnuɓe, woni ko nawnaare ɓanndu, ko nawnaare hakkil, kala nawnaare, yo Allah ndikkinan ɓe nawnuɓe. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah wonu ɓe danɗagol nawnuɓe irkum ɓe nawni kum. Yo Allah ɓe wawnu ɓe muññagol ɓe. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo dandu en jaasere. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo dandu en majjere. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu en hara ko en gaynooɓe haaji hettiiɓe, nunɗuɓe. Inchallah, haray no gelle ɗo en fuɗɗino yewtere ɗo fii wartagol. En nganndi wano wiiɗen piiji ɗin na en yewto. Lislaam on ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yewti fii mum. Allah kadi haɗi. Ɗum ɗo ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Min faala en watta yila fewndo ko Nelaaɗo sa sallam nela. Fewndo on tuma hay fii warta ko wowlataake. Hari wartagol wowlataake. Ɗen anndi haa jooni no woodi société ji e naamuuji goo, ɗum si goɗɗo wartike haray ko sonja tiiɗɗo addanta. Ko huunde nde hewaaka waɗa, en nantaano wooɗe. Fil waɗataake hay en wowlata haa fiyata goɗɗo waɗu. Ko ɗen ari e jamaanu maale e leyɗeele ka tawata ko huunde tiiɗnde. Hanki en wowli ɗo, wartagol ngol no jeyaa e ko woni ɓurde warde fayɓe ɓen ɗo. Si feƴƴii nawnaare aranere nden, ko wartagol ngol kamɓe hikki ɗon. Ɓe 14 ans haa talen 18 ans. Wiɗen si tawii ko duhiiɓe ɓen, towa duuɓi ɓen, ɓen non ko ɗum woni huunde 10 ɓore, ko tawata hino warde ɓe, ko wartagol ngol. Donc holli ko huunde jaaliinde. Hara e nder kala, woɓɓe goo no wi'i e nder kala 40 secondes goɗɗo warto. Donc holli ɗum ɗo ko huunde tiiɗunde ni. No woodi noon sabuuji, wi woɓɓe aray ko hakkille ɗen sotti. Woɓɓe aray ko sok ɓe heɓi, ɓe perdi goɗɗum, imma ko neɗɗo maa ko jawdi. Woɓɓe kadi ɓe taƴike ngurndan ɗan. No woodi façon ji, façon ji bus, ko watta haa si yimɓe warto. Haray na en aybin wartiiɗo on. Na en aybin siɓɓe makko ɓen. Kono so en yewti huunde nden no ɓurta waɗude. Ɓay ko ɓuri heewde ko yimɓe woolay. Kala wartotooɗo ko ɓuri heewde on woolay. O yetta ma o haaɓi ngurndan makko ɗan. O yetta ma ko o donngal e yimɓe. O yetta ma ko fii honno mo faalaa yo aduna on lannu non. Ko ɓuri woɓɓe goo winnda. Ko ɗum waɗi hara ɗe no haani en annditi. Inchallah, hara wi'en diina men kan kañum no haɗi ɗum. No wi'i wata en waɗu, ta en ƴettu juuɗe meɗen naaden ɗe e kala ko lorrata en. "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Kala ko tawata hino bonna wonki men kin, ta en ukko e mum, ta en waɗu, ta juuɗe men ɗe memu, ko aaya Qur'aana. Allah kadi daali, "Wala taqtulu anfusakum, inna Allaha kana bikum rahima." Ta on waru hoore mon, ko waɗi Allah kanko tigi ko yurmeteeɗo. Subhanallah. Ɗe aaje ɗo en ɓeyto e yanñugol ɗe aaje ɗo seeɗa. Fewndo ɗo ni, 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 ɓe innay ko woni lekki ɗum, go'o, go'o ko honɗum. Si mono faalaa wartaade, ko yimɓe yurme mo, yo ɓe newano mo, yo ɓe waɗan mo doyi, yo ɓe faam mo, hara ɓe felu mo, ko ɓe yurmo mo. Ndaare Allah daal ɗo, "Inna Allaha kana bikum rahima." Allah ko yurmeteeɗo, o addi yurmeende, o addi espoir e hope. Maala ɓe inna kadi mo faalaama warteede, ko yiyata ko mo conséquence mum on. So wartike, haray nafata o lorri yimɓe hedditiiɓe ɓen. Ɓe yiyata mo conséquence mum on. Donc, ɗum waɗi e ɗe aaje ɗo kadi, Allah no yetti en conséquence warta ko. Allah daali, "Wa man yaf'al dhalika udwanan fa sawfa nuslihi nara, wa kana dhalika ala Allahi yasira." Kala wartiiɗo hoore jaggitugol tooñe, haray oɗo men naadoya mo yiite. Naadugol e goɗɗo yiite no newani Allah. Ni, ni fewndo scientifiquement ko ɗum ɗo ɓe yetto ma fii honno wallita ko faalaaɗo wartaade ko ya yurmin mo, faama mo, hara a felaali mo, a kambanaali mo, holla mo yurmeende. Ɗimmun ɗum, expliquana mo conséquence ɗin. Ɗum ɗo hannde ko ɗum ɗo scientifically ko ɗum woni gollitirde. Scientifiquement ko ɗum ɗo. So on yahi ka prévention kan majji fof ko ɓe yetto ma. Allah kañum yewtino fii ɗum ko neeɓi. Inchallah. En yewtino wiɗen julɗo kañum ko ngurndan an taƴi wo. Ko ngurndan an satti wo taƴataaka. Ko waɗi Allah no yewti ka Qur'aana, o tagi en ngurndan sattuɗan. "Wa laqad khalaqnal insana fi kabadin." Min tagi bani Adama e bokko bakka. Hayla ka woni paykun ɗon fowtaako. No wulla tun, no sonjo tun. Si njandi kadi ko hakkunde golle e yangiiji e sonjaaji. Allah yetike en adnan o timma ko ɗum Allah yetike. "Wa laqad khalaqnal insana fi kabad." O yetike kadi ko fii yo jarribo en o addiri en ɗo. O jarribi ɓurɓe en moƴƴude ɓen. Ɗum ɗo fof enen anndi adnan o timmata. Wooday mankirankum ma an. Imma teddungal ngal mankane, imma jawdi mankane, imma cellal mankane. Wallahi, so yi woɓɓe no nawni façon nawnaaji goo, ɗiɗo fof ko Allah addani exemple. Allah addani en annabi Ayyuba. O nawno haa o wawi so yilmi. Allah addani en nelaaɗo, si maɓɓe feƴƴini. Allah addani en annabi Yusufa, o tooñaama, o sokaama. Kala no wowɗa. Allah addani en exemple ɓe ɗo a Qur'aana ko fii en waajitoro ko si ɗum fewndike. Annda ɗum, naaya a wartu sabu ɗum. Donc, jooni noon kambaaji ɗin telen ka hadis. Nelaaɗo maaki, e hadis sawa ɗin no selli ka Bukhari ka Muslim. Ɗin Abi Hurayra no filli, "Man taradda min jabalin fa qatala nafsahu fa huwa fi nari jahannama yataradda fihi khalidan mukhalladan fiha." Kala ƴawɗo e fello uni o warti, ka nder yiite jahannama kay, haray pellon tun ko o ƴawta o warto. O lettito ton. "Wa man tahassa summan fa qatala nafsahu Fa summuhu fi yadihi yatahassahu fi nari jahannama. Kala ñaamuɗo poson o warti, haray ko ɗum kadi o lettirete ka ñande darngal, ka nder yiite, ko ñaamugol poson. Ɗen anndi façon ji kala no on tigi wartori noon, ala ko ɗum ɗon lettirete mo. Ndaare kamba tiiɗuɗo. I? Kala wartoriɗo njandi, ko ndin njandi ɗon ka o tufitorta, o warto ka yiite. Subhanallah. Holli ko huli kon o daɗaali. Kala no on tigi gerdi, si ko overdose comprimé o ƴetti, si ko docteur jo o winni, o windani mo ordonnance, kala no o gerdi, si o felliti, haray ko non o immintinte, ko non woni wartorde. Ni? Si o panditi kadi, ɗum no yewta, ɓay wano Amérique ɗo, ko fellita ko ɓuri ɗuɗde, ko West. Ni? Nokkel ko pandagol, pandita ko. Ne haɗa maki, "Allazi yakhnuqu nafsahu yakhnuquha fin nari." Kala panduɗo wonki ma o kin, panda e ke yiite. "Wallazi yat'anuha", kala tufuɗo ki, "yat'anuha fin nari", himo tufa wonki ma o kin ka nder yiite. Yani kala ala, ɗum no ndaare ko Nelaaɗo yewti few noon tuma. Imma woɓɓe koyo pandito, woɓɓe koyo tufito, woɓɓe koyo ñaama poson, wona ko wiyete overdose. Hi, woɓɓe kay ko njandi wartata pinka. Ɗum ɗo fof Nelaaɗo yewtino ɗum ɗo, musidɓe tedduɓe. Ɗum ɗo fof, ɓe nganndi wona worɓe ko ɓe felito. Rewɓe no gasa o comprimé je, ma wano laɗɗe e barmintino. Woɓɓe ko ɓe nganndi mo be eno wartota. Kono Nelaaɗo yewtino ka raɓɓini ko ɓenni, e hadis ko ɓe raɓɓini pot, ɓeyni, "Man qatala nafsahu bi shay'in fi dunya, uzziba bihi yawmal qiyamah." Kala wariɗo hoore makko huunde ka aduna ɗo, ko nden ɗon o lettirte ñande darngal. Subhanallah. Donc, haa e qissa waɗɗo, Nelaaɗo filli, ɓeyni no jeyano e ɓe mofte attinooɓe on, goɗɗo o barmi, barmi on tiiɗi. Wona hannde goɗɗo heɓa nawnaaji goo. No woni nawnaare ɗo wiyetende EB, par exemple. Si a nawni nde ɓanndu ma no sirtoto. Ko no wama ƴettude 7 heures de temps, hara koolugol tun, koolugol tun, a wawata wadde a fus. Nawnaare jeyande e ɓurde bonde. Sino nangi goɗɗo. I, quand même minorɗa ko yiya no yalta ɓanndu ndun, ndu sellata, ko ya koolu. Kala ko memiɗa, ha force, perda force. I, ɗum no woodi ɓe ɗum nangi. Min ma, ɓe ƴetta ko fanɗi o 4 heures de temps, 5 heures de temps, hara o koolugol tun, koolugol tun batte ƴiiƴan ɗan e barme o, subhanallah. I, Nelaaɗo maaki, oɗo kanko o heɓi barme, barme o tiiɗi, ƴiiƴan nangi yalta moƴƴa, o ɗeeñi, o huli. Ko ɗum waɗi, o ƴetti laɓi, o tufiti, o warti. O seeki haa ƴiiƴan ɗan yalta, nde woto o warti. Allah daali, ɓay waɗi noon, "Badarani abdi bi nafsihi, harramtu alayhi aljanna." Jiyaaɗo on atti kalan e wonki ma o kin, sabu ɗum ɗon, honno mi haɗimo aljanna. Ɗum ɗo, ko on waɗi si ɗum ɗo, hiɗen wolde fii ɗi piiji. Par ce que ko angil faamugol koddori e hawjugol kadi. Angil jaɓugol ko Allah faalani ma ko. E non filla hadis, hadis qudusi, o tawata sella, wonde ma jiyaaɗo si o weltoraali ko Allah ñaawani mo ko, hara yo ɗaɓɓu reweteeɗo go, hay so rewaali Allah. Allah no inni hay so rewal mo kanko. Ɗen anndi enen tigi, si wondi piiji go a jaɓaali ko mo waɗan ma ko, mettendi go, haray en serta e ɗon e ɗon. Jooni noon, Allah taguɗo en noon. So tawi a waawaa muññaade neene ma e baay ma, hi, ɓe addu e ma ɗo. A waawaa muññaade Allah taguɗo ma on. Haray ko ma waawɗa muññaade. Haray ko an woni hombo. Ko ɗum ɗo, haray ko en watta yiɗa. Jooni noon, ɗo en addu ka solution ji kadi. En adda solution ji ɗi. Kono en faamu yimɓe no jogii faljireeji goo. Fii ɗe hari si en ni mo warti e ko yiite yahata. Si ko julɗo, si o wartike, ko julɗo haa hin. Ɗen anndi julɗo no waɗa boneeji. En faamay ɗum ɗo. Ko haray o heɓi nambara tiiɗɗo. Haray julɓe juulay mo, ɓe surroya mo. Ko woni o accani ɓeyngol makko nden sonja e ɓittende. Allah kadi lettoya mo yoke mo. Kono noon haray ko aljanna o sakkitorta. Na fii ɗum ɗo innama o ñiiɓoya ka yiite, o duumo ton. Kala maayɗo no wootini la ilaha illallah, hay si o rewoyi ka yiite, ka aljanna o sakkitorta. Kono noon ɗe inna fii on tigi sakkitora ka aljanna, ta eseyo. Kala ko tawi ɓanna on tigi yiite ngun, yo woɗɗito few. Kono julɗo kala boneeji ko waɗi, inchallahu ka aljanna o sakkitorta. Nane de ko en ko ton o sakkitoroyɗa. Donc mo wartike, ko julɓe juulumo. Ɓe ɓuttina ɓe to, ɓe muññintina ɓeyngol makko ɗen. Par ce que aɗa ɓen no jogii suno e soñña. Kono noon haray ko julɗo, ko woni waɗi julɗo no waɗa piiji bonɗi. Haray waɗi huunde bonde. O tampini yimɓe. Si tawi hakkille no selli. So tawi no hakkille no sella, ɗo kadi ɗe waajodira. Musidɓe tedduɓe, buy wano ɗo e nder Amérique ɗo, ɓe inni e nder yimɓe njooɓe, haray no woodi gooto feetuɗo, jogiiɗo nawa façon feetere. E nder yimɓe, one fifth, e nder yimɓe njooɓe, haray no woodi jogiiɗo feetere. Façon feetereeji, ɗum no ɗuuɗi. Ko ɗum enen tigi siɓɓe men ɓen. Weldi e maɓɓe, en wattane ɓe si piiji goo no sansude. Wallitoɗen ɓe, wallindiren. Wonɗo o, wonɗo. Ɗum ko wonɗo, woni ko nene, woni ko baaba, woni ko karamokoojo, woni ko duhiiɗo, ko sonnaajo. Si piiji goo sansi haa ɗuuɗi tun, wattani yila enen kadi, tammitoroɗen, wattani yila. Wonde enen faljere men nden, fade on tigi ɓortaaki conci ɗin hayki ɗi, en inna o feetaali. Fade o seekaali mbuuɗi, en inna o feetaali. Piiji goo on tigi waɗa, innen ko borre needi, waasare needi. Wonde hara na ɗum, hara woodino ko hewtitiimo, ko en tasko, ko ɗum yimɓe wondanta. Ko ɓe nafindir, mo bee annda oya, mo bee woowa oya, mo bee muñño oya, mo bee wallito oya. Ko ɗum ɗo woni yimɓe, ko woowondirayɓe. Won ɗo ɓe tan, honɗum? Ko siɓɓe. I, ko musidal. Ko muus e o, ko muus oya. Ko oya muusiri o, ko ɗum oya kay ko muusa ɗum. Ko musidal. Ko muus e o, ko ɗum woni siɓɓe. Ko ɗum goɗɗo heɓanta siɓɓe. No jeyaa mum kadi, wano karamokooɓe ɓen, imaamuɓe ɓen, wano ndi leyɗo Amerik ɗo, ɓe innay no jeyaa, si tawii ɗa faalaama, si ɗa jogii ɗi miijooji wartagol, yaa noddu honɗum ministre, ma pasteur, ma church, ma imam, ana ma imam jon. Ko ɗum wata yimɓe ɓen woɗɗo juulirɗe maɓɓe ɗen. To ɓe ronko annde ko mawɗo musidal ni, to ɓe ronko annde ko imam en, ɗum nafay ñande goo. Siɗɗo maɓɓe no heɓde problème, kamɓe tigi ɓe heɓde problème. Neɗɗo no hatonjini e ko yewta ɗum. Neɗɗo fof neɗɗo. Ɗo, hono ɗe leyɗe ɗo, kamɓe ɓe jaɓi ɗum, ɓe qirriti ɗum. En jaɓay ɗi piiji kadi, enen kadi wattane yila e ɗi piiji. Goɗɗo no nda hatonjini e wallitoto ma e saayeeji goo. Si mi fewnike nokkuyel goo, wallahi mi waawata hay fus. Ko ma yaama joom heɓa ko walla mi. Ko ɗum waɗi haray en wattana yila diine kan no yamiri ɗum, ɗe leyɗe ɗo wonde kadi no yamiri ɗum. Donc mo wartike, haray ko julɗo o yaltaali ka diina, ko yo o loote, o juule. Mo jogii noon bakkaatu ko waɗi ɗon. Haray noon faamin noon kadi, inchallah, hara no faalno antinde. Jooni no jeyaa e solution ji ko haɗata wartagol. Go'o go'o ko ya gomɗin koddoriye. No jeyaa e tugalal jeegowal ngal ka liimaanu, ko gomɗingol koddoriye, o moƴƴi, o boni. Yen faamu, Allah waɗata ko boni. Kono ko aduna ɗo haray men ko boni, enen. Si Allah waɗii ma ɗo bunɗo, wallahi, ko alijanna woodan ma, ko ɗum o inni. Hi, si o jarribike ma ɗo, nawnaare, ñande darngal, ɓe nawna ɓen fotoro inna Allah hanno jarriba ma ɓe si wonno sifa ko o jarriba ɗo fii no huɓɓude postuji. Allah tooñata. Ko woni aduna on ɗo, ko ma o ndarindo en. No jeyaa o goɗɗo wiyante julɗo, yani ko yo jebbilo. Kala ko ari ko iwri ko Allah, si woni ɗum ko Allah addi, o jebbilo. Na jebbiragol huura tun, juulugol tun, jannga tun. Na ɗum wiyaa de hoorugol, ittugol sara, ko si metteende ari kadi. O jebbilo, o annda no woodi wonɗo e contrôle de. Ɗum ni na weli, foti, wooɗi. Inchallah. Haray ko gomɗingol koddoriye. Allah daali, "Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, inna dhalika ala Allahi yasir." Alaa musiba waɗayɗo ɗo woni ka kammu. Nani ya, woni ka leydi, woni ka pittaali mum, si wonaa Allah kañum muuyino ɗum ɗo waɗay. Go'o. Ɗiɗi, julɗo o heɓa faamu, o inna honɗum ko sahaba en ko, "Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana." Alaa ko heɓata men sina taw Allah muuyaniino men. Wallahi, musidɓe tedduɓe, ko yimɓe añi ma, ko ɓe monani ma o, ko ɓe inni ɓe gere to, fus ɓe waawata. Si Allah muuyaali, fus ɓe waawata. Ko yimɓe yiɗu ma, tambiti ma o, ndaare lamɓe, bandiiji ndundaranke. Ma en nden aray tawa ɓe ɗon. Hara ɓe, woɓɓe no jogii météorologie, woɓɓe no jogii alaa ko ɓe jogaaki, o maaya net. O nawna ɗo nawnaare, labitaneeji kelɗi fof ɓe jogii, o maaya net, o paralyse net. Parce que Allah muuyi, hay si fof mottondiri, o daɗata. Ko ɗum, julɗo ko yo hoolo koddori, o jaɓa. Hi? Ko ɗum wona julɗo ko ya hittine ko moƴƴa makko. Sa anndi tan ni ko nafate, gerroweteɗe fof waɗa, hara foofaali. Kono noon si woopiti, inna ko Allah muuyi, jaɓa. Ko ɗum wodane, Allah na résultat on ɗaɓɓiren, Allah ko ɗaɓɓiren ko etagol ngol. Ko bani Adama ɗaɓɓiri goɗɗo résultat, Allah kañum haajaaka e résultat. Ko wakkilaare nden e anndi on ɗaɓɓiren. Donc, neɗɗo kanko anndi tun fii Allah, wallinola Allah, haray ko hetti kon, annda koddoriye o lannino, ko Allah windino, ko winta kon sansata haa ñande darngal. Donc, ko hoolagol koddoriye taw. Si haala koddoriye, a tampini hoore ma, a waalto, a ɗaanotaako. A ñaamay, a haarata. A heɓay yonata. Kono si a hooli koddoriye, wallahi, muuseendeeji ɗin fof heƴa e ma hoore ma. Sa heɓi, a bewata. Si a waasi ɗi, a haasata ko a añanta yimɓe. Ɗum ɗo wiyetee koddoriye. Parce que ko Allah inni, O tagi en fii yo o ndarindo en, fii yo jarribo en. Ko ndarindortoɗaa ko imma ko welayee ɗuɗɗo, ma mettere ɗuɗnde, na sini hawri. Ko ɗum ɗo. Première solution, ko en jaɓu koddori on. Deuxième on, ɗuɗɗinen janta ko innde Allah, annditen fii Allah, manngo Allah ngon e innde makko no tigi. Si en waɗi ɗum, ɓerɗe men ɗen ɓuttay. Na hettagol musique ɓuttinta ɓernde, parce que musique suytay. Musique hettanoo e duuɓi 10 ɗin, hari wona hetteede hannde. Ɓen ɓe wonɗa hettaade musique aji mum, behind the scene, ɓaawo, ɓen ko drogue ɓurɓe wuuri e piiji goo. Na real life ɓe wuuri, ɓe hetto en kamɓe tigi. Donc, ko honɗum? Ko janta ko innde Allah, anndita Allah, anta moƴƴere makko nden, yurmeende makko nden. Allah daali kadi, "Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Ɓen ɓe anndanɗaa hoore ma gonɗe, ɓe gomɗini Allah, ɓerɗe maɓɓe ɗen no ɓuttira janta ko innde Allah. Ko janta ko innde Allah ɗen ɓuttinɗa ɓerɗe ɗen. Donc, annditi ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Anndita nafoore, anndita anga waawa fus ko Allah jogii doole ɗe fop. Ko Allah kanko waɗi, kanko hoddiri, kanko jogii ñeeñal e faamu. Hedditiiɓe ɓen ko yo hotto. Ɓe ɓe woltano fof ko yo hotto. Ndaara e docteur ɓe innani ɗo ko lekki, jakara ko poison. Ɓe nani ɗo ko poison, jakara ko lekki. Ɓe nani ɗo ko science, jakara ko fiction. Ɓe nani ɗo ko history, jakara ko mystery. Ɗum ɗo fof en yii ɗum, en nani ɗum, en tawaama ɗum. Wa hannde a jannga ɗo goɗɗum ɓeyna ko science, jakara ko mono mono, na science. Tawi kadi ko hottagol. Ayi, seede mum, ɓe wi, ɓe no wiyana ɓe no jogi ganndal buy heyno hannde. Ɓe yahay kadi janngo. Ko ɗum waɗi, jaɓen. No jeyaa mum kadi, tanƴinoɗen Allah ka moƴƴi. Tanƴinoɗen Allah ko yurmeteeɗo, ko yaafotooɗo, ko newinanoowo yimɓe, o tagiraali en fii yo lettu en. Allah no wi'i, ka sikkuɗaa himo wonan ma, ko ɗum wonan ma. Sa sikki o moƴƴoto ma, o moƴƴoto e ma. Sa sikki o bonto ma, o bonto ma. Hay enen non ko e psychology ko ɗum ɓe yetto en. Hakkille ko miijiɗaa kon. So tawi ko négatif tun miijitoɗaa, ko négatif tun heɓataa. Si ko positif, a heɓay positif. Neɗɗo kañum, a wonay goɗɗo toujours hara ko jogiiɗo espoir. Hi? Wonɗo optimiste. Kanko mo tanƴini aduna on ɓurtay tun moƴƴude, o ɓurta bonde. Mo tanƴini no Allah junniri mo ngurndan ɗo, ko non Allah moƴƴiniri. Ko non l'Islam wi'i. So en yii Allah acci en haa ka woni ɗo, o ƴettiti buy, ɓe mayɓe fof ɓe faalno ka mayde. Ɓe jukkuɓe fof ɓe faalaaka jukkude. Kono an si Allah selliniima, ma si mo won, mo hay si ɗa nawni, ɗa wondi e ngurndan ɗam, wallahi ko moƴƴere o faanani ma. Ko ndargo sa inna subhanallah o windane baraji. Ko ndargo sa muññoto on jarabiya ɗum o windane baraji. Ko ndargo sa waɗa nafoore o muññane baraji. Ko ɗum ɗo. Hi? Ko ya sikku Allah ka moƴƴi, ka sikkuɗaa mo ɗon, ko ɗon o waɗa e ma. Allah kanko o tagiraali, o inni o alaa haaju ko reta on. Ma yaf'alu Llahu bi azabikum min shay. Allah kanko o alaa nafoore ko lettata en. Onon e min si goɗɗo lettike en moosay weltoɗen. Kono Allah kañum alaa haaju ɗum. Kanko tagoore nde fof hino fotata mo, fof no yuro mo. Donc, aray, honno sikku Allah ko moƴƴi, no jeyaa mum kadi janngol Qur'aana. So en inni janngol Qur'aana, Qur'aana on kala ko fontuɗaa ko lekki, kala ko fontuɗaa ko nafoore, Qur'aana o. Na yo goɗɗo inɗo hunjaaki Baqara, hunjaaki ɗum ɗo o. Ɗen yeli hara en fof ɗen hunji Qur'aana, yo Allah waɗ en hunjiiɓe Qur'aana, faamɓe Qur'aana. Kono wallahi so qul huwallahu tun annduɗaa, o nafay. Hay si anndaa firo on nden. En taw ma e men no jannga Qur'aana, hoɓe goo hara anndaa ko firi. Hara ƴi'e sella, kono wallahi ɗum no nafunooɓe, enen kay ko ɗum nafata en. Qur'aana on. Ko ɗum ɓe ɗo, wano ɓe jante ka e nokkuyel goo, ɓe yiyata ma yo taw hara no woodi ko jogiɗaa, ko miijotoɗaa. Ko ɗum wano ko yiyata wano yoga, hi, ma meditation, ko ɗum faandaa. Wallahi, si non a yoɓay mbuuɗi ma yaha ɗin piiji, aɗa wano ande hoore ma. Allah daali, "Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un." Minen cippina ka woni ka Qur'aana, aɗa ko lekki. Ni, no o kadi woni, honno Qur'aana on ɓuttina yimɓe ɓen ɓerɗe ɗen. Ko Qur'aana ɓuttinante. Donc, on tigi yo janngu Qur'aana on. Waawuɗaa firo on, a waawaa. Kono en tori yo jama waawa firo on. Janngu kala ka waawɗaa. Si ko leyleeji ɗin jannguɗi. Ɓuri e tabbati yada. Hi? Ɗiɗo fof. No jeyaa mum kadi muññagol musibaaji, musibaaji waɗay. Ka jawdi perday. Hi? Cellal perday. Hi? Wonki iway. Musidɓe tedduɓe, alaa ko ari yo duumo. Kala neema ko yangi wonde. Si ko cellal, ko ya reeno ñaama piiji goo ta nawnu. Si ko jawdi, ko ya marundi. Ɗa hulwata goɗɗo wujjindu. Ɗa hulwata ndi yahu ndi acci. Ko noon si ko ɓeynguure. Kala neema ɗo, hiɗa jogii sonjaaɗi ɗiɗi. Imma ɗa hulwata neema o yahu acce, ma ta yahu acca neema o. Ɗum ɗo neemaaji ɗi fof no wonde e sonjaaɗo. Hi? Kono inchallah, si perdi ala, ari e neema o muññoɗaa. Ko Allah inni, o jarriboto en, o jarribora en kulol, e heege, e ustoragol jawle, e wonkiiji e dimɗe. O inni kono noon kala muññiiɗo, haray yo Allah welti, yo muññi ɓen, hiɓe jogii good news. O inni gogo, yurmeende Allah nden cippoto e maɓɓe. Ko ɓen noon kadi woni fewɓe. Sutten kadi, annditi ko ka Allah yurɗen, ko ton hotten. Ko ɓuri kon en inni, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'una" o, fof inne, "I, ko on waɗi?" Haray goɗɗo maayi. Na ɗum on tuma, na on tuma to musiba to. Si musiba waɗi ma piiji ko, wi'u ɗum, sutten wolgol ɗum. Na si min ni, "Astaghfirullah," innon, "I, ko on waɗi?" Si min ni, "La ilaha illallah," "I, ko on waɗi?" Julɗo na non. Wonde weedi to woola, wonde wowlira ni ko baraji wodama, ɗum kadi anndintinde, miijtoɗa konnguɗi wonɗa ɗum. Ɗum wallete, anndita, i? Heɓa jonnete connexion, innugo, "Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Nelaɗo ma e kala heɓuɗo musiba, wo musiba. O inni, o wowli ngo konngol ɗo, Allahu subhanahu wa ta'ala lontinanay mo ɗum ɗo ko ɓuri moƴƴude. Subhanallah. Ko ɗum waɗi haray, innen, "Inna lillahi," ko Allah woodanɗen, "wa inna ilayhi," ka makko kadi, "raji'una," ruttoytoɗen. Ka makko iwrunoɗen, ko toon kadi ruttoytoɗen, musidɓe tedduɓe. Donc, Nelaaɗo kay noon no maaki, Allah no maaki hadis, Allah no daali hadis qudsi, kala si Allah ƴetti ko yiɗɗa kon, haray joddi, a muññike, joddi ma ni ko aljanna. Subhanallah. Imma o ƴettanima ɓiɗɗo ma, ma o ƴettanima haw ma ɓen. Ɓeeɗo, si a jarribe ma, ma gite ma ɗen, hi, haray ko aljanna wodan ma, musidɓe tedduɓe. Ko ɗum wiɗen bone ala. Donc, o tigi muñño musibaji ɗin. No jeeya kadi o weltora ko Allah okki mo kon. Si Allah okki mo $1, hay si o golli 24 heures, o tawa ɓuri $1. O golla 24 heures, o sakkitora ñamaale. Ɓe nganndi koye hannde, woɓɓe golla e 12 heures de temps, 5 heures tan, hara ɓe ñawli oto wala, ñawli suudu, ñawli julle, ñawli. Hara ɓe huli si téléphone ringi, ɓe hulotora ko ƴantoɓe ñamaale ɗen. Si goɗɗo konki mo, ɓe hulotora ko ƴantoɓe ñamaale. E hoore ɓe hakkili ɓe foofa, kono Allah muuyaali yo ɓe heɓu. Woɓɓe kañum ko leere o seeɗa gorata. Allah okkora ɗum. Donc, weltor ko Allah okkuma kon. Hara a fantinaali. Hi? Si Allah muuyani mo ko ɗum ɗo heɓata, ko ɗum ɗo heɓata. Haray wattanayla. Nelaaɗo maaki malaama. Hisi, on mo anndanɗa hoore ma, o jebbilanike. O jebbilanike Allahu subhanahu wa ta'ala, haa kadi o weltori, o yondinori ko Allah okki mo. Ɗen innata yondinaare, ko ngalu ngu lannata. Ko woni ngalu kadi, on ɗum ko ngalu wonkiki nder ka. Hi, en anndi nela no maaki hadis, goɗɗo, ko actually ko hadis qudusi kadi. Goɗɗo so tawi o hildinke fii Allah, Allah waɗa ngalu makko ngal nder ɓernde. Kono so tawi, hi, o hilnaaki Allah, Allah waɗa ngalu makko ngal gite. Sawti, yani basa makko ngal gite. Hi, e ka ɓernde, ɓutata. Donc, haray watanena, inchallah. Haray, no jeeya mum yo weltor ko Allah okki mo kon, arsiki Allah. Ɓeyngu mo Allah okkori mon, yo jaɓ on no yiɗa on ɗon. Nene makko ɓe Allah okkori, yo jaɓ ɓen ɗon. Si ko jawle, yo jaɓu ɗum ɗon. Ko noon kadi si ko debbo, si Allah okki on modu, jaɓu on ɗon. Nene baay ma, jaɓ ɓen ɗon. Kono hannde yiye woɓɓe, hara ɓe iññini ɓeeɗo fof, ɓe tawta fi ɓeeɗo fof. Subhanallah, no yurmi quoi, ko ɗum ɗo no satti. Suudu ndu Allah okkori ma ɗum, labin ɗum ɗon. Tan ko ɗum ɗon lanni. Fof suudu ko suudu. Gorko, debbo ko debbo. Jawdi ko jawdi, conci ko conci. Ko enen watta hunden valeur no faamiɗen. Ko enen no waɗiri hunden valeur o, ko noon nde woniri valeur. Oto wa ngol nanti inde o, si bani Adama ƴowaale ngal, ko ngal fus. I, goɗɗo ko laba o, si yimɓe innal mo laba ko o meere. Subhanallah, ɗum ndaare ɗum ɗo. Ko enen waɗi piiji ɗin valeur. Ko Allah okku ma on kadi waɗ ɗum ɗon valeur. Ta habboyo goɗɗo go waɗani ko Allah jonni ma kon valeur. Ko a waɗanta hoore ma valeur. Sa waɗi ko jogiɗa kon no jaasi, fo waɗa no jaasi, wo jaasale kadi. No jeeya mo kadi, ko julɓe, fulɓe wi en, julɓe, yontiki juulu. Ko ɗum Allah no wi, wallinore julde nden e muñal ngal, "Wasta'inu bis sabri was sala." Wallinore julde nden e muñal ngal. Ko ɗum an e Allah communicata direct, muññoɗa kadi. Ara en wattana ila, inchallah. Ɗum ɗo kadi, ɗum ɗo fof si ɓay tun adnan ko probléme ji, adnan na ɓuttu, yontiki ɗuɗɗum julɓe. No jeeya mo kadi du'agol kadi. O du'o e kala ka haala ko faala. E hunde kala o toɗɗo hunde nde o faala, nde simo faala. O toɗɗo inna Allah. Neɗɗo wi, no wi, hay siɗa faala lanɗam, toro Allah, inna Allah, miɗo faala lanɗam. Hay sarbuji paɗe ma ɗen. Subhanallah. Na noon feere ma piiji hedditiiɗi. Du'o, toro ko faalɗa on. Kala ko faalɗa. Toro, wata toro tun e hoore yimɓe. Ta tooñu tun yimɓe. Ta toro kadi ko wata wonde wigol yo Allah acca ɗo hara ma yaali. Mala yo Allah artir mayɓe, ɗum no fuu waɗata. Ta tor kadi yo Allah halku kaari, ɗum alaa, ko yo Allah fewnu kaari. So tawi Allah fewnata mo, yo Allah waɗ mo ka o lorrata. Ko ɓuri moƴƴude ko yo Allah fewnu. Toroɗaa yo Allah ɓuttini ɓernde ma nden. Toroɗaa yo Allah okkore ngalu. Toroɗaa, toranɗaa julɓe heɗitiiɓe ɓen kadi. Inchallah, ko nafere tun. Nde ɗa toro non, haɗa hooli, ɗa fiɓi, pellet Allah jaaboto. Na miɗo toraade, sifa ko ɓe hoolaa ɓe, e Allah siɗa ɗon okkoram. Ɗum ɗo ko atheistes, ko les athées, ko ɓe wolta non. Les athées, ko ɓe nonginta Allah. O Allah siɗa ɗon wallam. Ɗum ko mo hoolaaki Allah wolta non. An hiɗa anndi Allah ɗon, ko Allah okkoram, Allah okkoram. Fellita okkorto. No jeyaa e mum waɗugol du'aaji ɗin. No jeyaa e mum kadi on tigi yaha ɗaɓɓa ganndal. Ganndal lahara e ganndal aduna. Ma o ɗaɓɓa mecce, kono o jannga fii diina makko on, o jannga e ko nafa ɗum ɗo fof, wallay mo o miijito, o annda réalité ji. O annda woɓɓe goo feƴƴino ɗo, woɓɓe goo aray, o annda aduna welay, mettay, o ɗaɓɓa ganndal o ngal fanɗi o kadi. Inchallah. Na diplôme ji moni wonde dey, diplôme ji no moƴƴi, ko adresse, ko saabiiji ɗen, ko ganndal on tigi jannga. Ɗum, so yetti ɓe reconnaisse, aɗa janngi, aɗa janngude, ella ala, Allah kañum no reconnaisse, nafete kadi. Aray wattanayla, inchallah. Et puis kadi yurmeende heɓay mo. Donc, ɗiɗo fof no jeyaa e mum kadi, naane ko ɗum ɗo wonno wolde, awareness. Saakiten ka communauté. Wattana yila e ɗi piiji, taskoɗen jama on. Yo ɗi piiji feññine. Wallahi, ɗe maapi, no maapini. En saakiti yo boneeji ɗin fayda ka Facebook, woɓɓe posti yo a goɗɗo wirti, maa ka goɗɗo wara. Subhanallah. Ɓe postata piiji ko jonta yimɓe hope, espoir. Ɓe postata ko waajoto yimɓe ko huunde nafayde. Yo yimɓe accu gere. Yo ɓe accu hasondirgo, yo ɓe accu lorrindirgo, yo ɓe accu gañanaandi, yo ɓe accu yenindirgo. Ɗum postataake. Ko piiji bonɗi. Ko duwano ko saakite ko moƴƴi kon. Julɗo ko saakito ko moƴƴi. Waajo yimɓe ɓen, inchallah. Haray ɗiɗo no ɗuuɗi, kono ɗiɗo, wallahi, sen goltiri ɗiɗo fof, wallahi, ɗi yurmeende Allah, Allah hisinay en. Donc, aayeeje Qur'aana mi filto. Nane. Ni fewndo, thérapeute ɓen, psychologiste ɓen, psychiatriste ɓen, ko ɓe wiyata ma on tigi o jonne hope, o yiyata conséquence ko ɗiɗo ɗin. Wiide nga Qur'aana on Allah daali, "Wala taqtulu anfusakum, inna Allaha kana bikum rahima." Tan waru hoore mum, Allah hino yurma on. Kono sen fuɗɗike, sen ndaari ɓaawo taw aayeeje ɗen, ko Allah wi, Allah no faala on ɓanginande. "Yuridu Allahu liyubayyina lakum." Allah no faala on ɓanginande. "Wa yahdiyakum sunana allazina min qablikum." O holla on laawi ɓe attinooɓe. Ndaare dey, nden non, Allah aroy, "Wa yatuba alaykum." O jaɓana on tuubi on. Nden aaya kiɗɗo ko ɗum Allah winni. Allah inni honno, "Wallahu yuridu an yatuba alaykum." Allah no faala tuubude mon. Kono non ɓe jokkuɓe miileeji bonɓe, ɓen no faala yo selu laango yo jokkuɓe. Waɗo zina, no faala waɗu zina. Sa watta zina, wonno a fina. Fiimo ɓen no faala a fiimo. Sa fiimata ɓe inna a fina. Yaroɓe beere ɓen, ɓe inna a fina. Subhanallah. Kala jokkiɗo ko aali ɓe inni, "Waddati zaniyatu law zana nisaa kulluhunna." Kala waɗo zina, saka mo ko rewɓe fof waɗa zina. Hara na wonu kanko tun. Subhanallah, ɗum ko faljere non. Allah non ko inni, kanko mo faala yo jokku laango. Kono ooñiiɓe ɓen, jokkuɓe tuuyooji maɓɓe ɗin, ɓen no faala yo jokku ɗum. Tan waɗ ɗum. Allah daali kadi, ndaare ɗo. "Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum." Allah no faala on hoyfinande, cippinande piiji ɗum. Ko fiyon ɗum, "Wa khuliqal insanu daifa." Neɗɗo no lo'i. Pompiteeri wulɗe e ɗaadde mum, si neɗɗo ñaami ɗe o suma. Ndiyan e ɓunnugal mum, so yari wonanamo problème. Subhanallah. Sukkar si ɗuuɗi ko problème. Si manki ko problème. Woni e kafe, woni ka ɓanndu. Ɓanni Adama no lo'i haa feƴƴiti. Si wuli ko problème, si ɓunni ko problème. Ko ɗum non Allah mo faala e newinande. Yuridu Allahu an yukhaffif, mo faala o newinande. Jooni non, o ari kadi ka jawle. Ta on ñaamindir jawle, ɓay no jeeya buy ko perdi. E détournement ji waɗi haa so ɓe wartaade fewndo. Ɓe nganndi o Ponzi scheme ko fewndi ɗo, wona Wall Street ɗo ko watta ɗo. Hi, ko yimɓe ara ɗam waɗi investisse mbuɗi ha bandiru woturu ara jiiɓa ɗum ɗo fof. Ɓe nganndi ɗo criminel ji ɓurɗi njanɗe ɗin, na jogiiɓe pinka koy. Criminel ɓurɓe njanɗe ɓen, na ɓe jogiiɓe pinka e bombe, ko ɓe jogiiɓe cravate ji daneeji, no jooɗi no manipula mbuuɗi économie ji leyɗeele, lanca économie leyɗeele yimɓe, lanca devise maɓɓe, ko ɗi woni criminel ji njanɗi ɗin. Kono gasa ɗum hara buy annda, buy watana ya. Ko ɓee ɗo woni adde dégâts ji, fitnaaji. Subhanallah. Donc, jooni non ko ɗon non, ko yeeso nga ɗon Allah inni, wata on waru hoore mon, Allah ko yurmeteeɗo on. Kala jaggitiiɗo waɗi, wari hoore mum ma wari wonki, haray Allah lattata mo lette muso. Ndaare ɗo, subhanallah, ndaare. Ndaare Qur'aana, ndaare l'islam en, alaa ko yewta. Inchallah, inchallah, en dara ɗo, en toro Allah subhanahu wa ta'ala, kala ko tawi no wondi ga e nafoore moƴƴere, yo Allah newna en golte. Kala ko tawi no wondi ga e faljere e fayere, yo Allah yaafo en, yo Allah woɗɗintin en ɗum ɗo, yo Allah hewnude en ko wondi e sawaba, jokken sawaba. Yo Allah woɗɗintin kala ko woni fenande e mere. Nden tori Allah so yo Allah dande en majjere, yo Allah dande en mbasa, yo Allah dande en guddal, yo Allah dande en foofere, yo Allah dande en ñamaale ɗen townta, yo Allah dandu en dundarankeɓe kono hino doole en. Nden tori Allah subhanahu wa taala yo Allah waɗu en fooloɓe, yo Allah waɗu en yurmodiraɓe. Nden tori Allah subhanahu wa taala yo Allah waɗu en nafa ɓe nafindiraɓe. Nden tori Allah subhanahu yo Allah ardin fiyakeji men ɗin ha leyɗele ka iwruɗen to, fewɓe, moƴƴuɓe, nunɗuɓe, yurmeteɓe. Ɗe leyɗele kadi Occident, yo Allah ardin fiyakeji ɗin fewɓe, nunɗuɓe. Enen kadi yo Allah waɗu en fewɓe, nunɗuɓe. Yo Allah waɗu en yurmodiraɓe, yo Allah waɗu en nunɗuɓe. Nden tori Allah so yo Allah moƴƴin dewleji ɗin ka ɓeygureji. Nden tori Allah so yo Allah moƴƴin hakkude fayɓe e mawɓe. Nden tori Allah subhanahu yo Allah moƴƴin hakkude kawte ɗen. Nden tori Allah subhanahu wa taala yo Allah junnu gurdam men, a moƴƴina battane meɗen. Nden tori Allah so yo Allah waɗen udditoɓe dambuɗe moƴƴe, ombuɗe dambuɗe bone. Nden tori Allah subhanahu wa taala kala tawɗo no jogii ɓittende, e sonja, e suno, yo Allah subhanahu wa taala ittanmo ɗum ɗon ka goto tawaka. Nden tori Allah subhanahu wa taala yo wownu e muññagol, yel ko tawi ko ma o jarribe en kon. Ara inchallah ɗen darat ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.